Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Keɓe mune ko ɗaɓɓa hen woni o noon ko wawde janngude Pulaar, wawde windude e wawde janngude defte l'islam ko ɗum woni aniyo on yo Allah timinani en mboɗo ya barke Allah ya barke ceerno men wassalam. jarama no fewi ceerno Siraj Diallo tigi a jarama no fewi golle ma joni fewi ceerno Siraj Diallo joni mbaɗen koye mawɗo meɗen mo ganduɗa kanko ƴettuɗo konngol o ko jinnaɗo men ko mawɗo men kono kadi ko mawɗo en ɗeɗo golle ko kanko ardi ɗum ko wiyete ko Amadou Samba Ba ko kanko woni haalande en fof ko woni sababu meɗen ɗo o wi caggal ɗum ko salminde on goto fof e juurade ɗum e ñagade ɗum duwaw kadi e yettude Allah e ko Allah rendini en ɗo eyyi kadi e ardi kadi jinnaɗo men gonɗo sababu ɓeɗo noddaɗo ndeɗo jonde e ardinde jinnaɗo meɗen gonɗo sababu e nduɗo noddade e ndeɗo jonde hono nen Seydi El Ceerno o wi kanko o wonat gudditowo tan yewtoɓe ne ngara o wi omo wiya en tan bisimilla men jangde noon yo en gandu ko pellital namdi o ene wayno jangde nde ɓooyi e nokku he hande o noon kadi hisɗiti kadi taɓal ngal kisal kadi gongal hande o noon jangde nde ene hesɗiti e taɓal gonangal ngal jangde waɗi lowdi waɗi ko faalita hen faali fof taro e bindu e hiisa o wi jangde noon ene waɗi lowdi ene jogii ko faalita hen waadi fof ko taro e bindol e hiisa so ɗum liggi on sa naatinen defte diine so wayno faada ceerno ɓuri tidde e ko mbatteta ko ko andude hen guurde hen ganduden diine men caggal nde ganduɗen ɗeɗa tati ha en gayni hankkadi noon jahanen ko woni fandare ceerno ko ceerno noon woni fandare mum e ɗum ɗo ko janngude hen diine mum beele mbawa andude diine ma o eno gurdata fofof o wi ɗum noon o raɓɓitino tan heddiɓe ɓe jokka golle ɗe en jetti Allah no feewi hawrude e ɗum ɗo nde allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim tigi a jarama no fewi wa rahmatullahi taala wa barakatuh ataw ɗo kam reyno feɗe nana nana en calmini bandiraɓe julɓe fof e fuɗɗorade e salminal ndu ono wuuro men tedɗum ngo Darul Hijrat en calmini dendagal sharifaɓe tawi heeɓe ɗo en calmini kadi jinnaɗo men debbo jooɗiɗo ɗo mo ndenduɗen e jonde nde eɗen jettirɗum Allah wonno ceerno radiallahu taala anhu wiyatno sa takkima e mabɓe a takkitawa e mabɓe taw ala ko takkima wadde ndeɗo jonde ko jonde barke ko jonde jettugol Allah ko jonde weltare e nder oɗo nokku tedduɗo kadi joddoɗen e makko kanko jinnaɗo men tedduɗo onen Mayram Thiam en calmini wuro ngo fof en calmini dendagal ko takki ɗo ko fof en calmini kadi e délégation mo garduɗen o fof ɓe ganduɗa ko sagataɓe tiɗɓe hatanteɓe ko fof remi casol mangol e nder mbaɗo guesa e ardinde salminandu noon hono PDG président directeur général hono Alaji Ndiaye sababude woddarde tinde nde o dari hen mo jokki kadi omo darodi men kadi wona hen golle matiniɗe e ballal manggal tengti noon ɗo heedani en ɗo hakkude men e jinnaɗo men hono kaw Alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye en calmini jinnaɗo men guddiɗo batu o ceerno Amadou Samba Ba eɗen mbawno tan yondinade e seeɗa baɗaro barke mo haali ɗo tongi fofof ko jiɗɗoɗen haalde ko fof eɗen beltoro kadi so eɗen dawa ngol ɗo dawol ceerno e mbaɗo guesa jangde Pulaar nde janguirtum dino so tawi en jiimo ɗo takko men ɗo o ardima en e ngol ɗo dawol eɗen belto no fewi saabu eɗen gandi fandare ceerno e makko ya janggoy ngara jangguina ɓesgu o yeehi kadi o janggoy yanti e ko Allah hokkimo ko feeñi ɗo yankinare makko wawi wondude e mawɓe wawi wonde e sukaɓe wawi wonde fof kanko fandare ceerno nde
e yamirore ceerno nde o ardini wadde kala neɗɗo omo wondiniɗo o wonde mum ene komo jangguina ɗum on fammini ɗum e nden ɗon fandade ɗum ɗo holliri wonde kala ɗo ceerno en kala mo ceerno en toɗɗi yo won e nokku taw ko toɗɗogol ngol ko gueɗal gimmoringal to Allah en beltorima ɗum e ɓeɗo sagataɓe tawaɓe ɗo fof goto fof ene dari e golle mantiniɗe e golle lene mum heddi kono eɗen gari ɗo hande e uddidde ngal ɗo duɗal ɗum ko baat saabu udditoɓe duɗe ɗe ɓe duwaw mumen uddite duɗe ɗe rokki en duɗe ɗe rokki en ko fof ko ɓen woni ɗo wadde arde en ɗo mato ko hande jamanu ne feñiri ɗum tan kala juɓɓudi wattendi ma waɗa hono dani wiye duɗal udditama kono ngal ɗo kay duɗal ngal ko guddidngal ko ɓooyi ko eɗen gari ɗo hande e felo jokkere en ɗam eɗen ndenda e jogorɓe janguinde ɗo ɓe eɗen jewtida ko fati e jangde e jangde nde noon e nde waɗi asli ki ganduɗa won e men ma kabrodire e mum saabu ɓe ɓeydo hoolade ɓe ɓeydo dadade ha tiiɗa hono no ceerno Amadou Samba Ba wiiri ni eno ceerno Siraji Diallo udditiri ni wonde ko woni fandare mabɓe ko yoɓe gandu enenne koye ɗum tan jeheten ko ɗum ceerno holli en radiyallahu taala anu hayso ken sukaɓe nde wonnoon rendo ko hemni hemna ɗoko ceerno jangtino ko ɗum jangtita ha yetto kala rendo ɗum waɗi fodde ko nana hen ko no ceerno waddiri e Amadou Hampate Ba wonde mbeɗe jogui janggoɓe mbeɗe jogui ko janggi kala noon ɗo duɗal uddite janggoɓe woni ɓe o wino mbeɗe jogui janggoɓe ɗum ko jangete ko woni diine o no wirini e dendagal ko ina nafta en aduna e laata lawmi takel noon saaha foof daña haralde arde hen saaha fof daña dariɓe e wadde hen ko alda e ruttitade caggal ha woɗɗoye oɗo goomu noon goomu jangde mo jiiɗen ɗo ko ɗum tan woni felo ngo en go yaaja noon ha yimɓe jiito radio ji ha jiito pelle ha jiito nokkuji goɗɗi ha hande ko e felo jangude e jangguinde nde hande ne Allah addi en e Darou Hijrata galle Fergo en beltorima arde ɗo e tabitinde e darnuɗo duɗal eɗen mbiya tan caggal hijjo e limto walla caggal limto e hijjo eɗen haaju mo ceerno jogui o ko yen jangguir ɗemgal ngal diine o ene faamo ni e korka ɓennuɗo ɗo annani ko ceerno men ceerno Ibrahima Oumar ceerno haali ko e batu battindiɗo jaltal battindingal e nder lewru korka nde reftongo waɗi nde en nani ko haali ko fandare nde ko jangguirde diine o ɗemgal ngal yettode wodni Allah oɗon jiiya saaha fof e télé o oɗon nana e radio yimɓe ene defto sharia moɓe jangata o hadiseje ɗe ɓe jangata ɗe e diine he tawi ɓe ndew ɗum koto banggue pulaɗo ko honon danon tan ɗum woni felo ngo diine noon sa ardini ɗum ko heddi ko saaha fo aɗa heɓoy hen dokki Allah e goɗɗum gila to mecce ha e to banggue gueɗe ɓamtare e faggurde e foof rutti kadi pinal ngal nen ɗon ken fulɓe pular kalten Allah ne rokkuno ɗemgal ngal ko heewi ha joni ene heddi ɗo to banggue pinal ngal ko dañoto hen ko heewi ko ganduɗa hande tonggama e defte he windama nenɗo jooɗi fof ene jangge hen yetto wodni Allah ɗum noon min gari ɗo hande e Darou amin belti kadi e gargol amen ɗo hande ene wayno duɗal ngal udditama son jottima ngal waɗanama inde ngal waɗanama juɓɓudi ɗum mbiyata kuule nder nderiji feŋama hankkadi golle puɗɗama min jinno arde ɗo noon ko ñande goo o lewru ndu jinnoɗen fuɗɗade ko e goo o lewru ndu kono fof noon eɗen gandi golle ɗe gonnoɗen e dow mum e oɗo saaha ɗe woni alhaali udditgol radio men ngo golle ɗe keɓugal ngal fuɗɗi ko gila ndu e lewru ne yaade balɗe nogas fayda ha ñande 5 lewru ndu ɗum woni heccanco hanki ni heɓani foftede ha hande golle koko jokki sino wona ɗum ko ñande goo nde kono kadi anniyaji men en puɗɗima ñande goo ene wayno en puɗɗima e nder nduɗo lewru caggal oɗo baru hande hankkadi golle ene puɗɗo ceerno Siraji Diallo halfinama duɗal ngal e yamirore seereɓe e yamirore goomu jangde heddi noon omo wallodira e musidɗo moɓe guddi ha Abbas Sabali e ballodira e banggue juɓɓudi golle ɗe omo oɗon ballodira kadi enen foof eɗen ballodira hen so Allah haaji min mbayrata ɗo mamin garɗo ma en jokkodira e téléphone aji he
ɓeɗo ɓe jiiɗen fof ko haralleɓe jannginoɓe goto hen fof so Allah jaaɓi ma jokkodire hebloji nen jokki ceernajo e wallede mum e mbaɗan en hankkadi ken fuɗɗuɓe golle ken jokkuɓe golle famdare nde tan ko janngude e jannginde yimɓe fof poti hen dendagal bandiraɓe julɓe fof tengti e ardaniɓe janngude ɗemgal ngal hayni ɓe jeeyaka e ɗemgal ngal walla leƴƴi goɗɗi so tawi ɓe nana ɗemgal ngal ɓe jiiɗi ko hen ɓe jeeya ɗum noon mbiya alhamdulillah kadi kala ko fonno yettinede en gila golle puɗɗi min jettini ɗum Allah Diabo Ndiaye ma o haala ɗum kadi so Allah haaji kadi kala ko foti waɗede hen ha duɗal ngal wawa janngude ma o haalana Allah ɓe bindi fodde liste maɓɓe fodde yimɓe temedere ɓe neldi hen liste o alhamdulillahi rabbil alamin won hewɓe arnoɓe ɗo gila subaka mbi woodi hen hoɓɓe woodi hen kadi ɓe gantuji mbaɗi kono keeɓi liste temedere ɓe neldi en ɗum gila ñande mbiya alhamdulillahi rabbil alamin mbiya fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim eɗe ñaago Allah e barke chérif nanowo en ɗo e barke ceerno radiallahu taala anhu e barke ceerno men khalife o e barke jinnaɓe men fof eɗe ñaagui Allah yo Allah rokku en hen sagoji koyeɓe woto nimsa won hen minen noon amin malnoro duɗal ngal min joguino ko duuɗe 9 wonande hikka o e programme mo kaw Ablaye Gounas walliten e ballal Allah Diabo Ndiaye ko duuɗe 9 wonno amin malnoro ngal ɗo duɗal yartude e programme o hayso won kulhuli min jogotono seeɗa ko seeɗa noon min joguino kulhuli tawde emin gandi tan duwaw ceerno ne hen hayso kulhuli ne gonno ko cetta gonno in cetta on ne kadi hankkadi iwani min ha laaɓi saabu en min gandi jurriya neraɗo sallah ah sallam woni ɗo hande ɓe jooɗiɗin ɗo ɓe so ngal ɗo yanti hen kadi ene wayno kala ko dartirino han kadi Allah timminani en ɗum kadi limore e waɗi ko dogue limore waɗi ko dogue ene jogui no ceerno Amadou Ba en mbiyata ne jogui sappanɗe ene jogui temedde ene jogui foof joguino ɗen ko 9 e keeɓi sappo hayso no en mbawa yiide ko birnimde ene nande timmugol sappo ngol ene jangguini en timmude goɗɗum ko jorsiɗen toon woɗi emin beltori ɗum hande ko alda e jurnade hiiri mbiya aɗa jarlon jaafo kadi min calmina Chérif so ari en calmina wuuro ngo foof calmina diwan ngo foof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a jarama Amadou Tidiane Kassé gardiɗo gomo jangde mo Madina ɗum yettode moon en beltima no feewi arde ɗo hannde e wodo wuro teddungo wuro men Darou Hijrat Darou Sarifa heɓe birata e jago coftal e weltare kono kadi e ɓeydare hawtere ɗo e nder ngono wuro sabo en garɗo laabi arde koyde jottere en ɗam hande kadi so en ngari ɗo kadi ene jogen coftal mangal no feewi eɗen jetta wonɓe sababu ndeɗo jonde eɗen jetta eɓe ganduɗa kadi ko gomo jangde dariɓe e darde jangguinde ha wawi nanede ha wawi laytude ha wawi kadi rebde ha yetti jogo e guure ha tengti ngoɗum jongol Darou Sarifa eɗen jetta no feewi ceerno men ceerno Siraji ɗela balɗe Madina en jimo toon en tini garangal makko en gandi kadi ko addi mo en jokkodira makko en jogui wettare moƴƴo no feewi jawonno hunde ganduɗa enen fof a dilla hen aɗa yiɗi ɗum sa yii goɗɗo darni hon ɗum a wettoto tan mbiyata kayde an woni wallude basen junnade haala ko jangde wiya wona français wona anglais pulaar ko ɗemgal men neniwal ko haale tan nana haale tan nana wona wonde haale ɗemgal gongal firte e ɗemgal no ala ko ɗemgal pulaar ko ngal nguuɗen ko ngal ganduɗen ko ngal kadi jangaten wadde noon kala ɓurɗo tinnade ɓuura hebde aha noon mbiɗen ko jangde so jangde o yetti ene fof foti jangde kala jangde o yonti ene foti hen so yonti ngara jeen duɗal jeen alluwal ene fof jeen alluwal ala min komi mawde mi jooɗo ala min mo munini mbiyam ala haydara ene fof foti janggal so yetti ngaren alluwal binden ene fof mbaɗen paami noon jangde firdu mum tan ɓuri wawde heɓinade jangde janggoɓe ɓe ɓuɓɓe wawde yaade alluwal ene binde ene jotto walla ene defto ene jotto garo ene jangga kono softinade yaade alluwal ko wiyata ko wawade kono ko wiyete damdal e peetel karalagal e duɗal ngal o yaka ɗum hebde wadde kala duɗal ngal namdi e mbaɗi ɗum ha timma beele jawen hebde ko janggata ene fof tindine ɗum so tinnima sattani mawɓe hillifaɓe gonɗo sa hollama ngalɗo alkulal a dolligal a wawi janggo gongal fawo hen noon ha kebbilade kanƴe fof wona hunde sattu wona ko woni ganduɗa ɗemgal gongal walla ko yeeyi dow ala namde men ɗo ɓurɗo tinna ɓuuri hebde heddi ko noon banggue jangde
e mbiya jangde wonan ko alkule 5 jeb e a e ng e d e jeb fitti ko jamiroje a Allah wadde wonɓe janngude woni ko wadde yamirode Allah wadde ngala perte jeb jamiroje a Allah no ngaddinoje ta jangi a wawi ngarɗa e rendo ma ngo jooɗa e rendo ngo jooɗa wuro ma ngo do deno e enda wadde sa jangi ɗi alkol 5 ko le kaali ko sa jangi ko mbaɗa yamirode Allah nde ngarɗa e rendo ma walluma rende enɗam ma jangde e wallitima ɗum ɗon dono jangde en uddira hakkille en uddira ɓernde en addema yiide geɗe goɗɗe ngannduɗa e wawani yiide jangde en walluma ɗum ko jangga tan pular sen mbiji ko ha joni alkule 5 sen jiiɗi mbiya sabu ko peu e u e le e a durtuɗo awjiɗo a durtuɗo e re woni ɗon peu o ko peeje jiiduɗo yummo e baaba ubbidde ngalongo añɓe ngobbuno le lelnude laabi sodorgol ko mabbinnago a durtuɗo o ko awde neɗɗagal kala ɓe pulla re o ko riwtude gueɗe gaybinoje leñol fulɓe wadde ko suumi hen ko fof en yaade pulago ngu en yaade gonka men heddi ko ɓuura tinnade ɓuura hebde tinde hen no feewi yo Allah nawnu yo Allah walla so wiyama tan jangde pular ha tengi ɗo ɗen jogen coftal naggal ɗo joni komo jogui gollorgalam ko golle jenane ko weto kaccaɓe kono kam uddude mbimɗum melem ɗo daɗɗata kam ɓay ko goo ko daaw ɗiɗi kala pular aranteka ko ɗuddi gollorgal jarɗim hen fof sakkitene yimre mamati alaji acci aɗa gonda jinnamen ne mariame seydi yimde yimmo seydou wadde e mbartinotto yimre nde o wi ko Mouhammad Siradiam ya Habiba Balla aduna e laaka fof amin jakori nde jimam fof Allah humtat haaju am ceernam duwi fof Allah jaabo lelata ceernam duwi fara wontima ya lattini fara wonde biiri jam ne ƴogen yare waliyaɓe Allah ndenti tamama e ñamama sarifaɓe nangi otoji ne juuroma waliyaɓe Allah jarima e gandal ɗomditi ceernam ari yiyadi hortulowe jeebata ceernam no jooɗe cal huccet qiblata omo laara arfe kursi joomen jeeɗen koye fele ngalaɗo allahu ceernam yaɓɓuno jappere sikkijan ceernam jooɗino mo yima male mo yiɗma male mo dañma dañi on wasata mo añma wayata ya woyri ha bata o deƴƴata ka jooɗo bate ummorewe colle jaro woni fof na ɓurno fundu peyɗi dawneɗa guilgolam ceerno fuɗi ñiiɓe ɓerdam ko toon mahi kuɓɓe takuji ɗe ngaddire ñat iide nde mi soynimo ceernam ne laysilo fittade wotude arduna fittade fof almuɓe seg tijani tine beltoɗe saabu golle moƴƴo koye mandankeje waccete Darussalam ko Allah dinam ceerno men mo yiɗma mo añma fof jomi rokkuma jalalo dine mamadou yam ngaari fas doore wuuri wanguide tan kabata yimre mamati ala ƴacca e sawtol ne selli acce e ballal ne selli acce e sawtol Amadou Sambolo Allah jarama on jarama